siwtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni ton juma wursogi bakkela gidimaha makama kay hayɗi ñamanari bafata kon waktu yoni ha to ñoro kame jombuko ene jeeya e gardedi kabruji men hôpital le dantega mo dakar gila tan uddi demmuɗe muɗum haalane jokki won hen ene tuumi yataw leydi kewndi yeyaka toon jeeyi sababu abdoulahi karim kame yaadiɓe muɗum mbaɗini toon seppo mumen hollitama ɓen a mbiyama teɓa to leydi mauritanie fedde cehilagal hakkude mauritanie kame marok jonnani hay seeɗa konnguɗi gardiɗo anduɓe mo leydi marok ko haali ko fate banggue hakkude mauritanie kame algérie to leydi mali duuɓi jeenayyi ɗiɓe gonno e nder leydi ndi gam habtadeɓe pelle joguitiɓe armeji ñalawma hanke o ɓe jalti leydi mali ha laaɓi woni koninkoɓe leydi france nottotoɓe barhan to leydi guine konakiri gam hulede ñalawma janggo woto fitinaji mawɗi mbadde ko fate banggue seppoji fndc kikiɗe hanke o leggal kosa kame bamɓe to afema kaluma wuuli diawo caggal nde piyanɗe mawɗe nana tona to leydi côte d'ivoire nokku biɗeɗo korogo nanga toon ko bandiji mawɗi hannoɓe oɗo nokku deje ko fate banggue guyka motoje kame téléphone aji yeyi to mali ha to leydi burkina faso kabruji men manawen ha to nigéria tchad ma en jaa ha toon to kenya kame gabo ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe wotodirte joni joni jañoɗena fulɓe mbi kala ko juuti allah ne wela kono gonga ene tawa gorel teya ko ha ko moƴƴo iwruken to koridinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko ha kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa an joguiɗo caɗele ƴiye jogui caɗele koyɗe musoje koppi musoji ɓandu musoru mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum neɗɗo tuƴiɗo avc karƴaga e ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi gorel teyya ene safa kene tolno e capanɗe jeeɗiɗi joyi rafi so tawi a yeehi to site mabɓe internet ma jangan ɗum hoore maɗa ha keɓa ko ɓuuri hen labde on site noon mbatta ko www point gorel teyya point com joni joni keɓa hen ko laaɓi onon finoɓe to galoya e nder diwan galoya kala son jiiɗi hebde gorel teyya jokkodir toon koye 77 218 09 98 ko sohna Aissata Touré onon taweteɓe to Ziguinchor e ko taari Casamance kala son jiiɗi hebde gorel teyya jokkodir toon koye tonggode 77 560 54 30 Ahmadou Kébé so tawi ko onon taweteɓe to Kidira e ko taari Kidira kala jokkodir toon koye 77 554 75 54 e nder galle ceerno Habous Diallo e ko taari ɗum kala onon taweteɓe to États-Unis de Amérique son jiiɗi hebde gorel teyya mbatton ko +1 34 77 01 56 77 nototo on ko Abous Kawral Fouta business onon taweteɓe to leydi France son jiiɗi hebde gorel teyya mbatton ko 06 50 99 64 43 mbadden dando faade gorel teyya nototoma ko Haruna Gayda kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare sappo e jeegoma juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare tv ha mbawon yebde natti moon ɓosoje to lore moon YouTube ko musidɗo moon Seydou Abouba weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ne rokka moon toɓɓere hande noon ko fate banggue TikTok lawri witende TikTok eɗen gandi hande sa naati toon jiita toon ko gamri kame jalnika mbete ko ɗum waɗira walla ala mo jiiɗa kala ko jalnika walla gamri moni kala ne filma hoore mum ene hollira aduna o woni hen ni jaaha ha mbatta ɓornade hen tekke bolle poyɗe ɗe ganduɗa ɗe laarotta moni kala wawa yiide ɗum noon onon hettotoɓe e laaroɓe TikTok ɗo mbawi andinde men hol nafoore hande heɓotonde e TikTok wonande an codowo crédit ma aɗa waɗa e téléphone ma aɗa nata e TikTok gam yidde laarde jalnika tan walla amoɓe tan walla ɓorniɓe tekke bolle puyɗe e an baɗowo ɗum o hol gartamma a wonanɗama hen e nder oɗon TikTok kabruji men ɗemngal pulaar jillu mawɗo leydi Sénégal hankitto Bamako caggal nde o jaɓɓa toon jaɓɓungal paayoddingal o dañi yettoyade sehili makko gonnoɗo nando makko woni Ibrahima Boubacara Keita galle mum gam yettinde duwaw caggal jaltugol aduna oɗon gonnoɗo hoorejo leydi Mali o yettini duwaw caggal kadi o yeehi ha to yenade on gam juurade e neldude on duwaw ma en gartoy ɗum e nder kabruji men to leydi Mali kanko mawɗo leydi ndi ko ɗon o ƴetti laana makko ndiwowa e dusdemo mawɗo leydi Mali kame délégation payodinɗo yaɓandemo toon to Jamina lamorgo leydi Thiaɗa oɗo ñalawma hande mo tijja toon to Libreville Gabon gam tawtorede ñalawma janggo ko fate banggue mandittare leydi Gabon gartaten ko fate banggue jokkodirala Madina Baye woni khalifa général de la Faïda Tijaniya woni Cheikh Mahi Ibrahima Niassa ma siifa taw ko siifande nandirala hakkunde coopération Ligue islamique mondiale kame union islamique africaine ɗum ko caggal jillu nde yilli woni biyeteɗo Abdourahmani Abdullahi Al Jayeda woni cukko secrétaire général Ligue islamique mondiale nandiral hakkunde liguji ɗiɗi ɗi kala gam jokkodiral hakkunde julɓe e nder windere nde kala ɗum kone sifande ko ñalawma janggo e dow nandirala gartaten koye dawrugol seeɗa lobsoɓe kolliti caggal nde ɓe bismi gam yewtidde e gonnoɗo maire wuuro Dakar e laamu Abdoulahi Wade woni Pape Diop mo ganduɗa kam ardi catal bitegal mbokko gis-gisa ɗum ko caggal nde dañi gotel sumgoji jawtuɗi ɗo henna ɗi ko fate banggue sumgoji sarɗi yankoji eɗen gandi ñaɗal hamisa jawtuɗo henno ko nden o dañi pellital tawtoyde wonande kewendi mawɗo leydi ndi wo holliti mawɗo leydi ndi noddimo téléphone ɓe kaldi kono kadi ɓe jewtidi on hollitimo weltanimamo tuma nde o faabi Sénégal kala so tawi kay woni o tawti kewendi ha wawi dañde ko hatojina toon to suudu sarɗo yeeji beele kadi mawɗo leydi ndi wawa gollude golle mum mbaɗanam gartam ɓiɓɓe leydi ndi on noon faabi ko leydi ndi kala kono kadi o holliti jillu mawɗo leydi ndi so arti wawi maɓe jiidir dañino namde goɗɗe ko fate banggue Abdoulahi Wade ɗe o namda jokkodiral ha yetti Karim Wade ma en gartoy hen fawi koye dawrugol garaten koye hôpital Aristide Le Dantec eɗen gandi guila tan ñande sappo e nayyi uddi demuɗe mum nduɗo hen lewru gam egginde matériel uji kame ñawɓe wonɓe toon ɓe kala gam oɗon hôpital wawa tigui gollitede teskaɗo ne maha guila hitande ujunere temedde jeenayyi e sappo e ɗiɗi guel ndenne maha kono kadi ɗo sa hollitede gueɗe kewɗe koko rappi hen no fewi koppereji kewɗe noon waɗama hen beele kadi o wawa hessitinede haw wawa yaadude e jamanu ko wana ɗum ko noon PDS mo Abdoulahi Wade parlement ji mum kolliti ma jaa toon gam waɗoyde hen loyde mumen ƴewdade leydi mbiyadi koko yeeya toon kene tolno e hectare uji betene woodi walla wodani ko ay wonde kala mouvement fedde Karim Abdoulaye Karim Gueye ɓurandirede Karim Hoka yimiyanke kamɓene jippinoma toon hande kono police wiɓe teeɓa
ode saha en cuwa hebde so tawi tawɓe ɗaccitama walla ala ko wona ɗum ko noon ɓen wonɓe toon wonnoɓe toon ne cafro ha tendino to banggue jalisa kollitino hen sunu men mawɗo no fewi kono kadi goto e gon tawete toon docteur a biyeteɗo Babacara kañumne holliti gueɗe ɗe kala ko dewnaɗe lawol ɗo saaha mo gonɗen ha joni keddoɗen koye Sénégal chauffeur dognannoɗo camion hakkude Touba hakkude Dara Jolof camion Linguére nottotoɗo inde Modou Djigal taw kadi ganduɗa ko perinoɗo kene tolno 43 dammuwol ha yooɓi pittali ɗin dammuɗi kala ñawore makko yani hanki to tribunal Louga hanki wo ñawa sanga ñalawma hanki sanga 8h taƴanama lebbi 6 e kaso mo yoɓa kene tolno e million ngaji 3 koppreje franc CFA ɗum wonde wo dognanno oɗona oto taw kadi wo dogirano CSA ha joni kadi ɗum noon eɗen gandi accident o wonno ko hakkude Dara e Linguére sara nokku biyeteɗo payadi hakkude mum e nokku biyeteɗo camen gartaten ha joni koye kabruji e leydi Sénégal ɓiɗɗo guinenajo kam woni jaggaɗo taw kadi o jagga ko to wuuro wiyetengo Bantako ne tawe nder Kédougou kanko noon wo jaguira koko fate banggue dongude dorok kame poɗɗe kaɗaɗe kene tolno e temedde ɗiɗi foɗɗere dara mattulo woni ko nanguira oɗo samu tawe juuɗe ɓen hettuɓe oɗon fannu ñalawma hanki o circulation Kaolack dañi tana musɗo caggal nde autoji 3 natodiri dañi non accident baɗɗo hen musɗo no fewi neɗɗo goto wasi hen fittanum kene tolno yimɓe nogas gañi hen ɗum noon waɗi koye nokku moɓe iniri pont Serigne Bassirou Mbacké neɗɗo goto wasi hen fittandu mum kene tolno yimɓe nogas goni gañiɓe hen gartaten koye Mamadou Lamine Dramé suka jaranoɗo e duuɓi 16 taw ganduɗa ko baraɗo toon to Allemagne taw yooɓi fittandu makko police mo Allemagne kanko noon wonnanno to Allemagne koye lewru avril e nder ndeɗo henna hittande no comme réfugié ni garɗo moltade toon kono eɗen gandi ñande 7 août woni altine jewtuɗo yontere mum woni ko warano toon taw kadi ko baluji cokka e makko taw ko police goto fellimo ɓe noon kollitino ko dafaɗo haqille kono kadi jinnama kolliti ɗum wodani caggal noon seppoji mawɗi mbaɗin to nokku makko to gam wiide yo lelawal waɗe hen ñalawma hanki o noon won heblinoɓe wireydemo to guenale julɓe to Allemagne kono noon ambassadeur leydi Sénégal tawete toon darima hen deke ɓandu makko koko artirte e nder leydi Sénégal jeeheten ko ton to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleyka salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama e dendagal hettoɓe Weltare TV. kabaruji garanɗen ɗo e nder Casamance hande ɓe jewti hanki ha feere jakartaji ɗi no accident ji ɗi mbayi hewde ɗo e nder wuuro ngo. ɗum no ɓe mbi eɓe ƴettani ɗum mesure e heblanade ɗum beele accident ji ɗi ne natta ko ɓuuri yawde e yaccade. so en ummima ɗon eɗen gandi ɓe jooɗima viño mabɓe hanki ɓe mbi ha feere mongoje ɓendoji ndunguɗe ina wayno bonande kowoje ina goni hen ɓe keblanno ɗum habde e muɗum ko ɓuuri yawde e yaccade nde wonno bonande mongoje ɗe ne heewi ko ɓuuri hen hewde ɓendata ko e ndungu he. so en ummima ɗon leegal ina wiye Kandialang wonno koye commune Niaguis hande noon arti e commune Ziguinchor kamɓe de won koɓe kaali ɓe mbi ɓe ngala laabi ɓe ngala kuura ɓe ngala ndiyam laawol gotol moƴƴol ɓe jogui ɗum noon eɓe jiiɗi waɗanede laabi goɗɗi ɗum noon ni ndiyam ne heddi toon guila ndiyam ɗam ne tooɓi ñande en pusgu ngu ne waɗi fewde joni ndiyam ɗam waɗanaka gaabi ha ndiyam ɗam wawa ummade ɗon yaaha banggue goɗɗo. eɗen gandi maire Niaguis kanko no ummima o yaɓi koyɗe makko o wi ummani laaɓal Niaguis ummani assainissement fof e wawde gollude Niaguis e diwan Niaguis ɗum woni ko ummani hanki o yiili e département o ko halfinana ko e guure ɗe. so en mima ɗon jehen tournoi to e Mbotto to Thila yonta hikka ina wayno hanki en kaalino hakkude Baali Ngoya e Wolum Atar ina wayno Baali Ngoya baali ɗiɗe goyani ɓe lappi Wolum Atar goto e Ndiga
ina wayno baalingo ya ko kañum woni dañɓe holɗum fartange kamɓe gañi hande noon jolata e dingiral ngal ɓe mbi ko puul mbotto e mbañ e jawaldi ina wayno hande mbañ e jawaldi jaggodirta ɗum noon woni oɗo puul hande kamen ne jolata ɗum noon weltare TV musidɗo mon Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo foɗo radio Zigue FM jokkodirde e Sar Abdoulaye Sar e dennagal ɓiɓɓe Afrique yalno ken walde jaam. Maaleykum commune Khalil Koulibaly international sénégalais et capitaine des Lions kaddaram tan ko radio e télé weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine ma. Amadou Issaga Kebe sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie catal ta joura kewgal wadde golle payidinde nder leydi ndi ɓe jaltini kene tolno e koppereje jonde gam wallide remoɓe kene tolno e temedde tati coopérative beele jomumen mbawa dañde ndema timmoka beele leydi ndi wawa dañde ko sohla ko kene tolno e temedde jeegom e capanɗe joyi million koppereje uguiya woni koɓe jaltini wallide ɓen remoɓe guila e bourwetaji ha e machine aji ha e gueɗe jaaɗoje e goɗɗum kala gam fewnandeɓe ko fade banggue barriére uji woto jawdi nadde e guese jomumen altina hanki o gouvernement mo leydi Mauritanie e nder télégramme muɗum ɓe neldi faade laamu leydi Égypte ɗum ko caggal nde église goto noddirteɗo almunaria nde sumi toon cummusto no fewi taw jeeyi sababu ko kuppugol courant caggal nde atde dañi cuuma kulɓiniɗo ha kene tolno e capanɗe nayo e goneɗɗo wasi hen fittande muɗum jagorɗo transport mo leydi Mauritanie holliti ɓiɓɓe Mauritanaɓe winditinoɓe ko fate banggue carte grise kese jaadude ko fate banggue jamanu taw koye hinde numérique yalti ko ɓuuri hen hewde kene tolno e ujunnaje 12 e temedde joyi capanɗe jeeɗiɗi kartal grise woni ko fuɗɗi yaltude hen jagorɗo pinal kame ñeñal mo leydi Mauritanie waɗi balle paydinde faade ɓen jaydi yankoɓe taw kadi ganduɗa ken tolno e temedere jaydi yanke gam jogade heblo timmuɗo nawede ɓe nokkuji keblode ɓe keble heblo garɗugo yadugo e jamanu nde tawno jaydi yanke so tawi heblama tan ma waw gardinde gollal mum tene kadi kala kene habra ma wonat hunde sellude lamde deeƴa e haqille taw kadi watta gulwolti kame jeddi kala ɗum noon o jewtidi hen koye auto autorité en ha tenti noon ko fate banggue auto audiovisuel ha ɓen mbawa tammodirde mabɓe golle ɗen hen kadi technicien ji wawɗe tambade golle ko jaydi yankoɓe juɓɓinta ha ɓuura yadude jamanu police mo noksoɗa ɓe kolliri ɓe teeɓima gujjo taw kadi ganduɗa ko gujjunoɗo ko fate banggue joɗorde général taw ko médical mo leydi Mauritanie kene tolno tawi o nanga koye nokku o nanga koye 18e arrondissement mo noksoɗa nonon ko Darel Naim ko toon wo nanga kanko noon ko médecin kono wona jibinande leydi Mauritanie caggal tumede distingol ɗeɗon ngaaluji tawa e makko kene tolno e 14 million pawɗo temedere ujunere nogas e nayyi ujunere euro walla mbiyen temedde 82 ujunere taw koye koppereje uguiya woni ko tawa e makko ɗo sano mo tawi e juuɗe ha joni keddorɗen ko to leydi Mauritanie wonande fedde cehilagal hakkude leydi Mauritanie kame leydi leydi Maroc kono ne kadi Algérie ɓe jonnani konguɗi jaltuɗi taw kadi konguɗi yaltini ɗum ko gardiɗo ulama en scientifique mawɗo biyeteɗo Ahmed Raisuni ko on yaltini ɗin konguɗi gam hollirdemo wasde wodde leydi Mauritanie kame nokku biyeteɗo Tindouf gam hollide so ruttama e duuɓi ko adi laamuji tubakoɓe ne gara e nder leyɗele men ko adi eɗen kalfe to banggue woɗeɓe sa ƴeewi leydi Mauritanie walla ni leydi Maroc kam yano ha toon to Tindouf kono firti ko oɗon nokku jeeya kay ni Mauritanie ni wonande Algérie ɗin konguɗi noon ko konguɗi gulɗi jaw hande o leydi Mauritanie yo nan ɗin konguɗi ha tenti noon landata wassulo kame hoore mum ɓe kolliti nde lamɓe leydi Maroc e koye men ne mbawata kañumenne wasde yonnude ɗin konguɗi kono ne kadi Algérie hoore mum ardiɓe scientifique to banggue ulama en
kame yoga e landaji lunda tawetede leydi Algérie kala jonnani ɗin konngudi ko hollirde ko konngudi bawɗi huɓɓude leyɗele ɗe ten gona konngudi joɗɗi no feewi ko wala ɗum konon fedde cehilagal hakkunde Maroc kame Mauritanie ɓe kolliti nde on firtata konngudi mum ñaago yaafuya teni kadi gueɗe ɗe nde ɓurata wawde hattude ɗon tambiɓe hachera woni ɓen doga molto en taw ko loni ɓe kolliti cimtol ngol ɓe jaltini hankingol ɓe kollite nder ndeɗo hen hittande tan hittande ujunaje nogas ɗiɗi kene tolno e ujunnaje jeetato e temedde joyo ɓiɗɗo malinajo dogi leydi mumen naati e nder leydi Mauritanie toon to Canberra ɓe tawi toon tawɓe natiri ko nokku biyeteɗo Basiknu ko toon ɓe natiri ngam dogde ɓe kareli gonɗi toon to leydi Mali. sen giwi to leydi Mauritanie koto Mali paɗen to leydi Mali koninkoɓe Barkhane wonnoɓe e nder leydi ndi gila tan hitande ujunaje ɗe sappo e tati kene wona joni duuɓi jeenayya nde ɓe garata nde ɓe gari koɓe jaɓɓa ɓe bisma ɓe gamana taw kadi wonno koye laamu Ibrahim Boubacara Keita kono ɗo saaha mo gonɗen kotol mabɓe wonti ñirɓinali e qoomali kala nde tawno ko sohlano e mabɓe ko wona ɗum woni ko heɓa e mabɓe ko sohlano ko soɓe gari maɓe gaddu jaam e nder leydi ndi kono teskama ken wona joni duuɓi jeenayyi ɗiɓe gari e nder leydi Mali kono ala ko ɓeydi so wona bone hanki noon hecci hanki waɗino seppoji mawɗi toon to gawo to cité Askia gam hokkirde ɓe balɗe tati nde ɓe jaltata leydi ya laaɓa hanki noon ɓe kaɓɓi bagasuji mabɓe kame laaɗe mabɓe autoji mabɓe kala ɓe tottori oɗon camp militaire goto moɓe kedderino wonande koninkoɓe leydi ndi ɓe jalti kono ɓe jaltani Afrique maɓe kedde toon to Niger kame Sahel yo goɗɗo gam hattade wonande ɓen joguitiɓe arméji kamɓe ɗon général mabɓe holliti Mali matin caɗele mawɗe no feewi caggal teskede janguji ɓeydade e nder leydi ndi ha joni koto Mali keddorɗen groupe Al-Qaida taw ko wallidiɓe Islam wol muslimuna ɓe jaltini kayitol ɓe kolliti ɓe jooɓima pittali nayyi wonande ɓen jaaɓe groupe Wagner taw ko mintoreɓe iwɓe toon to leydi Russie ɓe kolliti ɓen gonno koye motoje won hen koye autoji ɓe paano ɓe giwno ko banggue Bandiagara ɓe paayi hedde wuuro Diallo sara montagne goto ko ɗon noon ɓe jane mabɓe kamɓe on groupe jihadiste en ɓe kolliti ɓe jooɓima pittali nayyi wonande ɓen koninkoɓe leydi Russie kono kadi hayso tawi woni laamu leydi Mali suwa taw saktude oɗon kabbaru ɓe kolliti ɗum ko hunde wonde to leydi Mali garten koye jillu mawɗo leydi Sénégal woni Macky Sall hanki caggal nde o jaɓɓa to Bowal laaɗi diwoje ngal Modibo Keita Sénou ha yetti toon to galle Kuluba hakkude makko e nando makko woni colonel Assimi Goïta ɓe dañi joɗorade gam yewtidde ko fate banggue caɗele kanko mawɗo leydi Sénégal o holliti Mali ene hattojine e wallitede to banggue nden kay kisala ha tenti noon ɗo Mali taccata caɗele mawɗe ko fate banggue ɗiɗo hen janguji ɓen joguitiɓe arméji ko wona ɗum ko kadi kanko mawɗo leydi Sénégal wa arti ko fate banggue jokkodiral gueɗe dendaɗe hakkude leydi Mali kame leydi Sénégal ha tenti ko fate banggue commercial jeegu ha tenti kadi ko fate banggue lawol laana jordi wa arti kadi e hollirde kanko mawɗo leydi Sénégal hakkude Mali e Sénégal ko leydi gotiri hayso tawi woni musino ko fate banggue embargo baɗanoɗo kono kadi jeyno sababu koko kewno ɗon ko wona ɗum ko noon kanko mawɗo leydi Sénégal wo yilloyima ha toon to galle Ibrahim Boubacara Keita gonnoɗo nanɗo makko jaltuɗo aduna gam donade cuddiɗon kame ɓesgu kala wo yeehi ha toon to yenade Ibrahima Boubacara Keita gam neldude duwaw kono kadi kanko mawɗo leydi ndi caggal hanki nde o duusa nde o huccodiri e jaydiyankoɓe leydi Mali kamɓe ɓe Sénégal kala wo yetti wonande nanɗo makko colonel Assimi Goïta jaɓɓugal payodingal hollirama kamɓe ɗiɗo kala aɓe belti e yitodirde kono kadi mawɗo leydi ndi holliti wonande bismama toon tene wottinama toon bottari taw ganduɗa ko wiyete foñño noon gandi onon hoɓɓe lappol palol dande maayo ngol fota heewa worgo ne gasata on ganda foñño kala mon gandu ko woni foñño yo haalanama kadi foñño ko defirte ko ɗum woni hanki galle Kuluba ko wottini mawɗo leydi Sénégal to Mauritanie to Mali keddoɗen ha joni lawol banamba hakkude mum e Kulikoro teskama
karuji kewɗi janama toon kene tolno e million ngaji kewɗi woni ko nawana ɓen wonnoɓe ɗiɗon karuji ñande 14 ndu lewru woni alet jewtuɗɗo e no o saa noon police udditi en losko ngam yurnitade hol waɗɓe ngal baɗala wona kam ɓen jogittoɓe armeji e kala saaha teskama wonande ko ɓen noddirteɓe taw ko bandiji yahoɓe ne jana yoga e nokkuji to leydi Guinée Conakry. Thomas Bonni Yaya gonnoɗo hoorejo leydi Benin oɗo saaha toɗɗaɗo yo won dogowo koyɗe jama hakkude CEDEAO kame leydi Guinée Conakry ene tijja ñalawma hande talata o toon to Conakry ngam dogde koyɗe jam ɗon ɗo CEDEAO yiɗi wonande seppoji ɗi FNDC yiɗi wadde janngo nde ɓe dirtinta ɗum ha diwa oɗo saaha ko wona ɗum ko noon wonande pelle kewɗe dawriyankoje kolliti ma je ɗiɗon seppoji ɗi FNDC yiɗi yuɓɓinde ñalawma janngo e nder leydi ndi kala siftinde on gila tan gondu lewru wonande CNRD ɓe kollitino ɓe pirti wonande diɗɗal FNDC natti laatade ɓe noon kolliti so tawi laatima walla natti ko janngo andete kono teskama kikiɗe hanki kirɗo fitinaji mbaɗi to kosa kame bambe to ha fenma kaluma tijjama toon piyanɗe mawɗe no fewi kono andaka holko jeeyi sababu ɗeɗon piyanɗe ma en gartoy hen ko wona ɗum ko noon wonande ardiɓe yogay landaji ko fate banggue dawrugol Alhaji Mamadou Silla ɓe erima CNRD nde wawata tafde ko fate banggue felo kaldigala woto ɓe duppude leydi Guinée sen wi tonto leydi Guinée koto Côte d'Ivoire police mo korogo teɓima kene tolno e 11 bandi wuyɓe wujjoɓe hakkude téléphone ngaji kame motoje ngam teskede kala saaha on nokku a garan moto ma tan tawa nawama e yagay nokkuji kala police waɗi hen ko wawno hakkude jaaro e duuɓi 16 e duuɓi 21 nde ɓe nangade noon dañi motoje kewɗe puɗɗiɗe tettede hen taw jeeyi sababu noon ko caggal nde ɓe kaali patron mabɓe mawɗo jamiroyo ɓe gujjoyo ene wonno e hôtel plage waɗɗani ɗon ɗo nokku o ko toon motoje kewɗe tawa soɓe gujji motoje ɗe kala ɓe kewnawde koto Mali walla toon to Wagadugu Burkina Faso ɓe jeeya toon ñalawma hanki o ɓe darima yeeso procureur hakkude duuɓi 10 e duuɓi 20 e nder kaso to Nigéria nden kay kisal police ma ɓeydi ɗum e nder leydi ndi ha tenti noon nokkuji ɓurɗi mantinade ko wayno école aji kame hôpitoji wi général de la police tambiɗo golle nden kay kisal woni Ousmane Alkali walla men Ousmane Alkali Baba o holliti jeeyi sababu ɗum ko ɗeydude nden ka e kisal ngam hadde janguji kame biftade yimɓe nder leydi Nigéria toccat Mahamad Idrissa Déby itino hanki jaɓɓima mawɗo leydi Sénégal jaɓɓorima mum cukalon ɗiɗon nde won tokosona kon noon ko kon bismi mawɗo leydi ndi gila to bowal laaɗe diwoje ɗon ɗo jippi e laanama kon diwowa bisimilla maɗa an guindi yanke gardiɗo union africaine gardiɗo leydi Sénégal are leydi teddugala leydi ndimagu leydi andudi koɗo bisimilla ma ɗon noon mawɗo leydi ndi holliri hen weltare mum mawde no fewi mawɗo leydi noon addi ɗum noon ko jokkodira golle kame cehilagal e yurnitade ko fade ɓengue dossier ji kaldigala ɓiɓɓe leydi ndi kala koɓe mbiyata dialogue national tijjaɗo ñande 20 nduɗo henna lewru hakkude hobel kame dawriyankoɓe e laamiɓe leydi ndi kala ɓe jooɗo ɓe kuccodira ɓe kalda kene nafa leydi ndi kene ɓamta ɗum woni ko yiɗi ɓamtude leydi cat kedden ha joni Mahamad Idrissa Déby itno hoorejo leydi ndi o holliti ñalawma hanki o nder kayitol ngol o yaltini o wasi koninkoɓe ɗiɗo garɗuɓe no fewi taw koye fiyande wande to lac Tchad maayo Tchad waɗɗani wuro wiyetengo Kaya kene tolno e 6 kilométre hakkude mum e Bol kene tolno e seɓɓitiɓe hewɓe jeeyaɓe Boko Haram ɓenne kadi mbasi toon pittali mumen kene tolno 3 kilométre hakkude mum e N'Djamena e nder lewru juin tan ndeɗo hittande laamu leydi Tchad kame wonde Cameroun kame Nigéria ɓe kolliti caggal nde ɓe ndentini sembeji mabɓe mbawi yoɓade kene tolno e 800 e ko fawi wonande fittandu ɓeena seɓɓittiɓe to Kenya William Ruto catal tamigal sumgoji hanki kikiɗe lawɗi ni ko kanko woni garɗo yeeso kala temedere o dañi hen 5 piccal 49
so tawi noon ko ila uɗinga baɗɗutuɗo ɗum lawol jeyɓiwol ken jamali fullamu e nder leydi Kenya dañi e kala temedere ko 49 piccala 75 kono on yeddi jaɓani wonande ndin jencuɗi kono on jeenoɗo guertoɗe kame ɓoccode guertoɗe kala woni William Ruto de sa teskama kam jogori wonde hoorejo leydi ndi to Gabon ene heɓo mawninde manditare 17 ɗum ko ñalawma janggo kono kadi koɗo teddiniraɗo oɗon ñalawma ko hoorejo leydi Sénégal woni Macky Sall tijjade toon ñalawma hande o ɓiɓɓe Sénégal naɓe kala kolliti ma jaltu ngam jaɓɓademo toon jaɓɓugal paayo dingala joolam jaɓeri koto Russie paɗena leydi Russie ɓeydi yanñude jokkodiral mum kame sembe mum kala ngam nanggodiral hakkude mum e Corée du Nord ɗum noon ko caggal nde windi ɓattake kanko Vladimir Putin faade Kim Jong Un ɗum ko caggal nde ɓen mawninanno manditare jeytari liberté parti mummena to Allemagne hollitama kulhuli ɗo e duuɓi garoji maɓe dañ caɗele gaz e nder leydi ndi kala ɗo ha duuɓi hitande 2024 ngam teskede gaz koko jogori ngakkude ten koko jogori coggu mum ɓeydade nder leydi ndi kala hitande neɗɗo ma wattu yebde ken abbo e 450 euro taw koye koppeje euro ɗum noon hollitama ko hunde serde no feewi to Ukraine naver loni iwi toon subaka hande o ene jolni ken abbo e 23 tonnes taw ko céréal fayi ko toon to Éthiopie gol woni go naver loni iwde toon to kaggulaɗe mo Ukraine ngam faade Afrique e nder windande kala caggal nde ndeɗo haare wonno toon musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandeno kikiɗe hande o ɗo yeeso hadirde ko musidɗo moon guila moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jam yo jaam Allah hiraneno